joni o paaɗen koye ɗayif tarakal machallah en gabbat dow payen funnague no wini ɓayten ko ɗayif inchallah kañum kadi garan e cinci muɗum e holno sincira e hol sincanaɓe tarakal machallah fofde koye sawtowal jinnaɗo men ceerno Sarif mo Seydou Haydara mo ganduɗa haala mum wiyete ko hetto gando paama ceerno Sarif assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillah wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Ahmad Sambalo a moƴƴini no fewi nde wonno aɗa witta aɗa asa aɗa seeɗa ha laaɓa dokka ñammina jarnane kadi Taif ko wuro ngo ganduɗa wuro ngo waɗɗani Madina no fewi kono ko wuro ɓooygo Sidil Haji Muhammad Saïd nde ummi Hamdallahi ko adi yettade fof ko on nokku kamɓene kadi ko fulɓe Fuladu wonno ɗon nde ceerno noon yiidi e Yero Dieynaba laamɗo o yaadi e makko o wi ceerno ɗaɓɓu nokku belɗoma fof kawro e ma fof kawranɗoma fof ewa cinca ɗum mi wonda e maɗa mi takkoma so tawi ɓe jaɓa laamu ngu jaɓanima min lamɗo tokoso o mi jaɓanima mi sumnima so ɓe jaɓani noon mi seeka kayit laamu o mi rondo defte maɗe payen Fuuta haɗo kaɗɗa fof andi oɗo ko pelliɗo ɗum waɗi Sidil Haji Muhammad Saïd radiallahu taala anhu wimo Yero laamu na weli de o wi ceerno min wallahi ko ɗum komi wondi ɗum andi ko pelliɗo joni noon taw kamɓe koɗan honnoɓe ɗon ɓe no gardinɗen haala kani ɓe gona julɓe ina jeeya e ko o wimo ceerno so tawi woni en pooli darnen diine so tawi woni en poolama yo Allah heed hen mi rondo defte maɗe e payen Fuuta eyyi ceerno wimo laamu noon ina weli dey o wi ceerno ha hande de no mbinomami nane ni an ɓuuri welde on saaga noon ceerno yaadi e makko e oɗo nokku mbiyeteɗo e Taif nokku o wiyeteno ko Tabali taw eɓe gondi e Samba on Samba Ba walla Samba aɗa andi Samba ko gandaɗo kañum ko bañannoɗo fulɓe Fuladu mbiyata danna rannaɓe mawɓe wañoɓe mawɓe ɓe jippi noon to joom wuro o ɓe tawi noon bawɗi ɗi ina jaltina eɗi liira beele nangue heɓaɗi beele ɓe mbawa kikiɗe hirde mawde on saaga noon nde ɓe jii ɗum tan nde ɓe jii ceerno ari tan ɓe ƴefti bawɗi maɓɓe ɗi fof ɓe nanni ɗi to nder cuuɗi maɓɓe ɓe dogi eɓe cuuɗaɗi ceerno wiɓe ala ɗacceɗi ɗon tan ɗacceɗi ɗo ɗi gonnoɗo ceerno wiɓe ɗacceɗi ɗo ɗi gonnoɗo e ceerno de ina jeeya e ko haalannoɓe wiɓe min miɗonin mbeɗa yiɗi oɗo nokku no fewi ɓe mbimo ceerno an holko jiɗirɗa o nokku ɗum ko caggal nden o gollodiri e maɓɓe ceerno wi mbeɗa yiɗi nokku o e gueɗe tati ɗo fof gadimi walde e leydi Kantoro noon tindini wonde dekete nde o ari Hamdallahi nde o daraki o ɓennu gueɗel dimbel ngel o wi ko ɗo fof gaɗami hottirede e ngaari nagge hirse o wi gueɗel taɓɓel ngel ko ɗo nanmi bismede e nokku he wonde hankkadi hot leydi Kantoro ndi ɗum woni noon o sakkita hoɗɗo jiɗɗa fof ɗum waɗi kanko on sanga o yiili nokku o ha o gayni o acci ɓe ɗon o fokkiti o fayi Misra ina jeeya e ko haala hen o yeehi Misra o yeehoyi Ayni Maadi ha o yettoyi lekki ceekewi Madina hande ki kono ko adinde o yahata toon taw duttuɗen e Taifa ha hande ɗon o heeɓi lettre uji ɗiɗi lettre goɗɗo o Amadou Sambalo o ummi ko Kolda yo ceerno
nawe Kolda ɓe aritamo ɗon de nokku Taifa o on sanga ceerno Yero Dieynaba kañum taw windino lettre e lamɗo Ndar o omo andinamo wonde oɗo ceerno koye canton am woni koye canton am dey o woni dey e kankone kadi koye canton on kadi woni koye laamu Casamance kono noon laamu Casamance ngu no woniri ni ina haɓa e makko ina yiɗimo yaltinde e ɗiɗo nokkuji e miɗo haalanma noon an lamɗo Ndar o oɗo jiyaɗo Allah mo jiimi o kala ɗo o woni yimɓe gonat ɗon ha heewa aduna o fof arat ɗon te so o yalti e leydi ndi yewat sabu ko rewata e makko ina heewi on sanga noon laamiɗo Ndar o neldimo lettre o wi Yero Dieynaba wondu e makko e kala ko o woni e muɗum mi bismima mo mi yamirimo yo sincuɗo o yiɗi fof so Allah haaji mami wanmo e nokku hay goto yiyatamo ɗon so wona Allah ayi Yero Dieynaba ko haali ko Allah longini ɗum ɗum waɗi kanko Taifa ceerno men radiyallahu taala anhu sincingo laabi ɗiɗi gadigol ngol ko ceerno Ahmad Taif o sincanno on ina wonduno e ceerno Hamidou o ko Pullo Fuuta e ceerno Ibrahima Sori Denguere kono noon o ceerno Ahmad Taif nde o sincani ɗum ɗon nde on ɗon ceerno kadi wonnowano to wawata wonirde noon hawrta e sifa dental ngal ceerno Ahmad Taif ko ni ittira toon nawa to ayno maadi to wonoyi joni to oɗo Ibrahima Sori Denguere ko oɗo woni sincana ɗum eyi kanko noon nde o sincana ɗum on ko giɗo Sharif Al Hassan ko on nawno Sharif Al Hassan to Gambi Sara o wondi toon e Sharif Al Hassan miñi ko o nawi Alhaji Fodé fof adi ittude ngaari nagge hokki Sharif Al Hassan yo Sharif Al Hassan yeey juloro ɗum noon ko hedde 45 en taw so wawi yiidude e ceerno nde ceerno Sharif ari kadi ñamanari no on wiyete fatorto yiidi ɗon e Sidil Haji Hamad Saïd ko ɗon noon hankadi ceerno Sidil Haji Hamad Saïd radiyallahu taala anhu yehi yaadi e makko Tamba Gulumbu ɓe jaɓɓoyi ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu ko gandirta ina hawni kamɓe ɓe jaggi Sharif Al Hassan kañum ne kadi jaggiɓe wattiɓe e juuɗe Sidil Haji Hamad Saïd eyi on sanga noon o yaadi e maɓɓe to ceerno o wi miɗo yiɗi jiyon o ceernam o yiidi e ceerno kanko Alhaji Sori o nawi Sidil Haji Hamad Saïd nokku maɓɓe to ɗum woni saare Alhaji wiyetende saare Alhaji Engele ɗo nawimo noon to Gambi Sara nokku mbiyeteɗo Gambi Sara ɗon noon taw ceerno goɗɗo na ɗon no wiye ceerno Moussa ko ɗon noon Alhaji Sidil Haji Hamad Saïd hokki wuro ngo fof fayida lawol Cheikhna Ahmad Tijani ni noon kanko o jaggi Sharif Al Hassan kadi jaggimo wattimo e juuɗe ceerno ko ni noon on sanga noon kanko o felliti ferande Allah caggal Sharif Al Hassan sincanama Darul Hijrati ko ɗum waɗi rewroɓe ina poti ɗum ɗo famde no moƴƴi sabu ina jeeya e ko ceerno men Sidil Haji Hamad Saïd wiimo hitande o feri ɗum ko 1952 o feri saare Alhaji Gayga e saare Alhaji France to woni hoɗande hande nde on nde Sénégal nde o fayi Madina 1952 ceerno wiimo a wonat jaatigui dendagal rewroɓe e dental he on sanga ceerno sencanimo Taifa on noon Alhaji Sori on o ɗacci sukaɓe ɗiɗo Mouhammadou e Moussa Mouhammadou Alhaji on noon on ha hande ina wuuri abbimo e fergo makko he miñi ko o Alhaji Fodé Diallo e caggal o natti ha gasi
kanko noon ceerno alhaji Fodé o dañani yaade Taifa ko Madina Gounass o haaɗi nde wonno o mawni ko o ruttima o hoɗi Madina Gounass ko ɗon kankone kadi o rutti alhaji Sori addaga Madina Gounass gayi galle o ɗeɓi waade no cariɗo ni alhaji Fodé ne kañum kadi nde feri tan fayi ko toon to Madina ɗon ha kañumne kadi rutti e joomum ko giɗɗo Sharif Al Hassan noon wonno no feewi onne kadi ina acci sukaɓe ina accuno sukaɓe kanko alhaji Fodé omo accuno biyeteɗo Daɗi e Kunda ɓeɗo yumma maɓɓe wiyete ko Jabu Dem e Isa e Alpha ɓen ɗon ne kadi nene maɓɓe wiyete ko Dado e Mouhammadou e Moustapha e Yahya e Aliou ɓeɗone kadi nene maɓɓe ko Gurɗo e ɓeɗo fof kalmiɗo joni ɓe tawi eɓe ɗo Madina Gounass ɗo eɓe ɗon ko ɗon ɓe koɗi so wona Isa e Alpha e kanko noon alhaji Fodé omo jogui noon musidɗo makko kadi biyeteɗo Lali on nani leliɗo ɗo Darul Hijrati omo jogui noon musidɗo makko nawi e Yero onne kadi nan ɗo leliɗo Darul Hijrati ɓe perino ɓe gari Darul Hijrati en 1976 e Lali koye nden hitande kañum rutti e joomiko o acci kadi sukaɓe o acci hen Moussa o acci alhaji Bouna o acci Yero Diallo o acci Mokhtar o Yero Diallo kadi acci Mouhammad Siraju e Yahya salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe Saktir men Dakar FM mo capanɗe jeenayyi e toɓɓere jeenayyi ko enen kala nandi e ɗiɗo tarhaji belɗi celluɗi gonɗiɗi jurminiɗi sa nani ɓeɗo sabaɓe haalteɓe ɗo ɓe noɓe mbayi timmal mabɓe e diino noɓe mbayi e ceerno noɓe mbayi e sunno andata ko wadde moɓe ndewi o on ko dokkaɗo woni calaji mo Seydou tabarakalla machallah en nani machallah en giwi Sam en gari Ɗayif tabarakalla machallah holto paaɗen machallah bisimilla Ɗayif o on ko heddi hen alhamdulillahi rabbil alamina ɗum waɗi ceerno men radiallahu taala anhu Sidi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu o meeɗi min wiide ndeysan o wi min miɗo yiɗi Taifa ha miɗo yiɗani ɗum ceerno miɗo yiɗani ɗum Abdoul Aziz Am ɗum waɗi o sincani ɗum kadi o sinciti ɗum sincande ɗimmitire nde en 1970 o sincani ɗum ceerno Oumar Lo ceerno Oumar Lo taw ina wonde Amadou Coulibaly ceerno Aliou Diallo e ceerno Amadou Wuuri e Amadou Guili e Mokhtar Touré on wonno joom wuro ngo sanga nde bindanmi ɗum ɗo eyyi kanko noon Taifa taw ongo yaara on sanga galleji 7 eyyi wondude e galleji goɗɗi goɗɗi e 4 ɗin noon ɗi ummi ko Madina Gounass on sanga wona hankadi galleji 12 wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗo haadi yewtere men banggue